alhamdulillah rabbil alamin yebi yankobe Nangue TV mbiyama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah amin yawde men nyalawma aljuma en hawri e sappo e nayi lewru men sappo e go'ɓiru taw ñaƴƴiɗe nagas joyi ɗo e wuro tuɗongo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah wirdu o gasi joni koye duwaw he wona alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on ji joggude fandu ndu machallah alhamdulillah rabbil alamin on ji soro jima makko ko Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on calminama on beltanama on ñaganama jaam mbaɗe sem mbaɗe partagé e mbaɗe abonné alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV Sénégal non tigi yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah on ji galle ceerno on ji weeyogo on ji beddo alhamdulillah rabbil alamin men gar joni e gurdam ceerno men ceerno Ahmadou Ammar ceerno alhamdulillah rabbil alamin enen gandi ceerno kañum wonno ɗo tagal muɗum yeehi toon to Dakaru lamrogol Sénégal ceerno Ibou ceerno heddirtiɗo en ene wondi e dental ngal ene wondi e julɓe tagal muɗum kamen kadi yewni ceerno abbi ceerno toon to Dakar ceerno men ceerno Bachir ceerno hedditiɗo kañumen e wondi e dental ngal machallah tagal muɗum ceerno Bachir ceerno kañum kadi yewni ceerno abbi ceerno toon to Dakaru lamrogol Sénégal oɗo saaha ko ceerno men ceerno Ahmadou Ammar ceerno wondude e ceerno Abdoul Hayyu Diallo e dental ngal wallidi mabɓe gonde e dental ngal ɗo e juma mawko ko Madina Gounass wadde noon ɓeyde noon o saaha ceerno Ahmadou Ammar ceerno wonde dental ngal wadde men gar joni e jubbande e gurdam makko kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno so Allahu lam ɗo jaaɓi ɗum noon yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné alhamdulillah rabbil alamin on tigui yeɓiyankoɓe Nangue TV eɗen gandi kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno o yi aduna ko tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati 1980 ɗo e wuro tetongo Madina Gounass kanko ceerno Ahmad ceerno kanko noon Seydi Allal ceerno kam fof ko 1980 ɓe goɗɗodirani ceerno Seydi Allal ceerno heccimo seeɗa alhamdulillah rabbil alamin kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno eɗen gandi nde o yi aduna fawi en hedde lewru tan woni duttugol ceerlaƴumo Seydi Baba Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin no mbiɗen ni kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno yaran fel ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati 1980 lewru fawi hen seeɗa woni duttugol ceerlaƴumo Seydi Ba Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin enen gandi ɗo e dental ngal adra so ɓiɗɗo jibinama ɓiɗɗo gorko heeɓi mo ganduɗa ko duuɓi joyi tan ko nden heewi nannede alqouranil karim kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno nde o heeɓi duuɓi joyi ko nden o dalna kanko kadi e Seydi Allal ceerno kanko fof daalida lawol gotol ɗo e caali ɗo Madina Gounass ɗo caali ceerno ɗo e on saaha 1985 ko nden ɓe nawa toon to Abi Samaouna ko ceerno Adama Niang alhamdulillah rabbil alamin toon ɓe janggi alqouranil karim ɓe tawi toon ko wayno ceerno Amadou Bayel ceerno en ɓe tawi ɗon toon Abi Samaouna to on toon gadi ɓen gadi ɓe toon ni won kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno e Seydi Allal ceerno e wondi mabɓe nde ɓe gondi toon ko duuɓi sappo e tati haɓe ndeni alqouranil karim won 1998 taw ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati 1998 ko nden ɓe ndeni alqouranil karim ɗon ɗo Abi Samaouna ɗo alhamdulillah rabbil alamin ni woni noon ceerno Adama Niang e yamdor ceerno artiriɓe ɗo ɗo caali ceerno ɗo ɓe duwona ɗo alhamdulillah rabbil alamin e on saaha noon ni woni ceerno ko moƴƴo ceerno ko tedduɗo ko guittande kala neɗɗo gueɗal ceerno namdiɓe holto jiɗɗon jokkoyde jangde ayi ceerno wawno wiidam ɓay ko suka makko jimmi jango sharia ko ɗo ayi ko ceerno namdiɓe goto haali kanko ceerno Ahmadou Ammar ceerno o wino jokkoyde ko Agname Siwol toon noon o wino kadi bisimilla tagal no ceerno noddiriɓe haaɓe gaari wiɓe eyyi mi nani kalɗen ko min wonno anniyam ko jeyanto Fass
nde wonno Fass ko Thierno Seydou e Thierno Hamad Baro cinci ɗum e anniya Thierno Hamad Baro ɓen cinci ɗum ceerno e Thierno Baro en jogui hen anniya mawɗo e duɗal Fass ngal min noon toon jinnomi yaade so jinnomi jokkoyon jangde moon kamko ɓe mbi bisimilla ɓe nani ɓe jaaɓi alhamdulillah alamin ni woni noon 1998 ɓe ɓenni toon to Fass Gounass alhamdulillah alamin ni woni no ceerno waddiɓe e ceerno Sade Diagui ay ceerno Sade Diagui yaade mabɓe ceerno Sade Diagui wadde ceerno Sade Lam ɓe ɗiɗi goto mabɓe kam jafuɗon ɗon yaade mabɓe hawri noon e ceerno Ahmadou Bayel ceerno ene garnoga gurta ene gar ruttitade e kam fof jaadi ayi kam fof jaadi alhamdulillah alamin ni woni noon ɓe jeeyi toon to Fass Gounass ni woni alhamdulillah alamin kanko Seydi Allah ceerno ɓe jokki toon jangde nde duuɓi 5 ɓe gondi toon dendagal fannuji 12 charia ɗi Allah newni ɓe gayni ɗum ha laaɓi alhamdulillah alamin de 1998 ha 2003 alhamdulillah alamin taw ɓe gayni dendagal fannuji 10 charia ɗi fof ɓe ndewi hen ha moƴƴi hawde fayida ɓe kimmiron jangde nde ɓe kewani ya garta kurɗo e Madina gurta kewde alloɗe seerem ɓe ko ene ñiiɓi ni woni duuɓi 2 tan ɓe gayni dendagal kam ñaganno banggue charia alhamdulillah alamin kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno no gondira oɗo saaha kañum won ɗo e Djouba ka en wallodire julɓe alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV caggal mum noon kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno haade makko artuɗo omo wallodiranno e ceernajo o so jangguinde yoga e defte lesɗe kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno omo wattino jogata darsuji omo jangguina ɗon ɗo Fass Gounass ɗo to watti ɗon jangguinde alhamdulillah alamin eyi omo yamɗo ceerno Habib mo ceerno Tidiane Fass alhamdulillah alamin ni woni noon ha Allah waɗi hankkadi ko ɓe gartoyi ga taw kadi ɓe gayni jangde kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno warti ɗo 2003 caggal mum o fortade Fass Gounass sen teski Daka 2003 no Daka o saaki ceerno yeehi toon to Dakaru ƴewtoyade ɓandu ndu o wi wadde noon kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno hamno ko yaade Fass Gounass o yaha Dakar o yiya ceerno o ƴewno ɓandu waɗi o waɗi noon o yeehi Dakar kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno te ceerno en fuɗi ɓennirgel France ƴewtoyade ɓandu ndu o sammodira ceerno kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno ɓe kabrodira ha gasi ɗum arno salmindema tan e ƴewde ɓandu ndu no waɗi jon noon so immimo ɗo Dakar ɗo paami ko Fass Gounass direct ɗon paatumi jokko e golle jangde nde wonta on saaha ceerno Ahmadou Amar ceerno gayni jangde kono noon en jogui toon darsuji omo jogui ɓe jangguinte on saaha ene jeeya hen noon kanko ceerno siraj toon ɓiyiko Sidi Ahmed mo ɓiyi ceerno Papa taw ceerno Papa neldinamo on toon to Fass Gounass omo jangguina on ay woɓɓe kala ceerno deƴƴi seeɗa ha ɓooyi wimo ceerno wimo nden noon ɓay min jaa France mbaɗi yaade jeetama Aliou to Madina to ko jeetama siraj Papa won toon ya Madina fada kam toon ballodira ceerno siraj Papa e galle o e guesa ba hami arta o ceerno Ahmadou Amar wima joni bisimilla wadde joni ɓe jangguinannomi ɓe wadde mi nelda ɓe Fass Gounass ha garta o yala jangguimɓe ɗon janggi Madina ɗo jangguimɓe ɗon hami ara ni ceerno Ahmadou Amar ceerno arti wona e jangguinde ɓeɗon ɓe joguinoɓe anne makko noon ko sen arti tan ko fatude Fass Gounass ceerno anni mo hangal ko yo jooɗo o jogo juɗal galle ngal o jangguino alhamdulillah alamin ni woni noon ceerno arti tawtimo ɗo hade makko artuga on taw ceerno noddi ceerno Siraj Papa haalni ɗum yo waɗ sadak ngaari ay haalna mawɓe den taw wonnoɓe ɗo ɓe hankkadi ceerno Ahmadou Amar ceerno e jogui joktal duɗal galle ngal warti noon o haala ceerno Siraj Papa o wi ceerno noddi ko haalni kam kay ni alhamdulillah min ceerno arti ko noon hankkadi noon o jokti duɗal ngal kanko ceerno Ahmadou Amar ceerno awɗo saaha kanko wonɗo e jangguinde juɗal galle ceerno ngal enen gandi juɗal galle ceerno ngal ko ceerno Seydou ari jangguinde ngal caggal ceerno Seydou noon saaha fof ceerno ƴewanno woɓɓe jangguinoɓe ha yoɓɓeɓe ni ay jangguinaɓe ndewon ceerno nden joɗonoki no feewi caggal ha ceerno heeɓi ceerno Oumar Fédior on ko jangguini hen no moƴƴi alhamdulillah alamin ceerno Oumar Diallo en ɓen foof jangguini juɗal ngal no moƴƴi oɗo saaha noon ko ceerno Ahmadou Amar ceerno jokti juɗal galle ceerno ngal alhamdulillah min yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné ndi wattino 2003 caggal muɗum noon 2005 ceerno mo ganduɗa ko Moussa Issa Sow toon to Rabat yamirima no joni e poti wadde jilluji e nder duɗe ɓurana ɗe ni woni noon wi bisimilla mbaɗa jilluji duɗɗe
ɓe ngal gadduɗal mo gona ɗon ɓe jewtata joomen ɓe jiya dudal ngal ɓe ganda ko ɓen donki e ko jogui ni woni ha duuɗe maynoɗe fof gurti ha won oɗo saka kanko ceerno Ahmadou Ammar Ceerno kanko ardi ɗen duuɗe jangguinoje ɓuurani e wuuro teddugo Madina Gounass alhamdulillah alamin machallah on jettama yeɓenkoɓe Nanga TV mbaɗe zem mbaɗe partagé mbaɗe abonné jehen dar ƴeewen dendagal no wuuri toon inchallah ƴettat ɗum kadi inchallahu mola yeɓenkoɓe Nanga TV Sénégal yeɓeyankoɓe Nanga TV jehen dar alhamdulillah alamin amin ya rabbal alamin alhamdulillah alamin amin amin ya rabbal alamin alhamdulillah alamin ben wudira wajiba nde mi taggirte alhamdulillah alamin yewiyankoɓe Nanga TV enen kala nandi kala garowo hande aljuma yador hadiya segodama tijani ɗumno enen kala nandi enen yewiyankoɓe enen kala gadden hadiya meɗen ede seenama tijani radiallahu taala anhu alhamdulillah alamin machallah sa joom inɗelen ɓe gara ɓadiro on saha han kadi waɗa ala joom inɗelen ɓe Sénégal gara ɓadiro jaɓilaɗen
fatiha salatul fatiha du'a ngada musidɓe kallani a wayno hoɓɓe e kala ñagono on duwaw alhamdulillah rabbil alamin yowi yankoɓe Nangue TV machallah ceerno Bachir ceerno arti alhamdulillah rabbil alamin joni jiiɗam alhamdulillah rabbil alamin machallah yowi yankoɓe Nangue TV beltanama sanne ñaganama jaam ceerno men ceerno Bachir ceerno Allah artirima e dow jaam alhamdulillah rabbil alamin machallah nde jonteɗen kala haala makko eɗen mbiya o yeehi Dakar no wano nde ko arti alhamdulillah rabbil alamin o yaadimo jaaƴo Amin. Insyaallah. صلاة الفاتح لا بشفن جيدك
yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah rabbil alamin machallah min camdira dokkodire juuɗe dokkere andam defendam l'islam tijjaniya alhamdulillah rabbil alamin machallah puisque girmodiral jakodiral ballodiral giɗan bandel ko jiɗanɗa hoorema alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin TV alhamdulillah rabbil alamin machallah est-ce que machallah rabbil alamin est-ce que Hadi Diallo Bachir Thiam alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin est-ce que machallah est-ce que alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin docteur Wali alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ene yooɗi ko Nangue TV machallah en Bachir Thiam alhamdulillah men arti amin ko julɗo tan ci bandiraɓe tan kaw Hasim Touré alhamdulillah ko Nangue TV فاتحة أي صلاة الفاتح آمين alhamdulillah alfina yawɓe ha heewi worɓe o ga ɗaccitede bowal ga machallah ha worɓe ɗaccitte alhamdulillah rabbil alamin machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah